KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde e nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna gurdamma bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين شيخ محمد البشير en gari do hande e heblande bandirabe meden yewtere fewtunde e Koorka den gandi Koorka mojjere haalande hen e teddungal ngal Allah teddinir dum leñol nelado Allah sallallahu alayhi wa sallam bandirabe meden non hediyankobe meden daiman ina mbatti haqqillaji e haalirde nde e ayawo ngo e hettade jewte pewtude e l'islam taw kadi ina tinnabe ina moƴƴinanaɓe e Koorka mabɓe ina fewnanaɓe Koorka mabɓe ɗum noon haade arde moƴƴi ko heble moƴƴi kadi wona ko jomumen keblana saabu jomiraɗo subhanahu wa taala o wi en chahru ramadan allazi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda ɗum noon bal furqan faman shahida minkum as-sahra falyazumhu wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatuhu min ayamin ukhra ɗum noon ceerno Basir bisimillah mboɗo andi ma en naate e ɗum ɗon haqqe ko poɗɗen hen yewtude so haaji Allah jazakallahu khairan ya ceerno Mouhammad eɗen calmina bandiraɓe eɗen juuro ɗumen eɗen jogui kadi weltare e huccodirde e mumen e mana oɗo ayaw habrirde mana télévision eɗen ñagonoɓe kadi Allah jaam mana lewru ndu mana yondu taw en e jaam amin ñiɓen e jaam Allah walla en kooren ndu Allah jaɓana en rokka en baraji ɗi sowana en amin ya ene mbiruɗani kam ko noon tan Allah farle meɗen Koorka naam e hono farlirno Koorka e liƴƴi gadinoɗi e liƴƴi gadinoɗi liƴƴi annabaɓe adinoɓe Allah farlina umen Koorka e wiyama boom hay won ɓe ganduɗa gonano boom e diineji annabaɓe hay kañumen ene kooranno e ɗum haalama kadi e nder tarihaji Koorka ko ɗum noon woni Allah wi wonde mi farli Koorka e moon hono parlirnomi ɗum e liƴƴi gadinoɗi eyyi ɗum ɗon ko ha gandon tan Koorka ko muusi ko foof wona onon tan gadi farlede e muɗumen e wona e dow mon tan adi farlede faralnoma e leƴƴi gadiɗi ɗi kadi yanti hen kadi ko onon Koorka mon kadi ɓuuri kadi timmude e korkoji gadinoɗi sabu ɓeyto koranno ko par jonte walla balɗe walla ko nandi hen onon noon Allah tellina noon lewru timmudu guila goho ha capantati walla ha nogas e jeenayi oɗon koora eyyi ɗum noon woni Allah ɗum ko hunde nde ganduɗa Allah ne hertinani on ɗum onon leñol annabi sallllahu alayhi wa sallam e nder hitande nde nder lebbi sappo e ɗiɗi kanko annabi sallllahu alayhi wa sallam so yehino ha lewru Koorka ari omo huccita sahabaɓe tedduɓe o haalana ɗumen o wi ɗumen tine koye lewru Koorka nen ara ko lewru teddundu lewru ndu Allah teddini lewru ndu ganduɗa dammude aljanna ene uddite e lewru ndu dammude jeygol ene udde e lewru ndu eyyi ɗum woni eyyi aljanna fof uddite dammude jeygol fof udde eyyi ɗum ko ha mbawon heblade mbawon kadi ɗaɓɓude aljanna on ɗon udditteɗo mbawon moolade Allah kadi mana e dammude jeygol ɗe ganduɗa mana cokoteɗe ɗe eyyi so tawi on tinnima hen tan ma Allah rokku on ɗum ɗum noon onon ne kolle Allah e koye mon moƴƴere
moƴƴere e kolle Allah e koye mon moƴƴere woni tinnude sabu on dañi kon dañatano nam on dañi promotion mo ganduɗa ni iwrite Allah sa waɗi gotel mbindaneɗa sappo sa waɗi sappo mbindaneɗa temedere e mana sa waɗi temedere mbindaneɗa ujunere ene yaaɓiya e ɗum ɗon koye mayru tan dañaton ɗum ete kadi ceerno Bassirou bon woni e promotion o lebbi keddiɗi ɗi dammude aljanna mbiyeno koko uddita mais lewru korka so ari tan dammude aljanna fof udditte fof kadi dammude jayli wiyeno ko koko udda kono so lewru korka ari kadi dammude jaygol fof uddete kono ɗon tan ko promotion mo ganduɗa jaajol no fewi ceerno ene waɗi ɗum noon ko on promotion onon ne jagge hen ha tiɗo mbaɗa hen profité eyyi o wi saabu woni malkisaɗo e lewru ndu ko on mo ganduɗa lewru ndu no ara ha ndu yaaha mana taw o dañani e yurmede Allah nde Allah waɗi nde e lewru ndu saabu lewru ndu o wino ko arwande lewru ndu ko yurmede e walu rahma arwande lewru ndu ko yurmede hakkude lewru ndu ko yaafuya Allah ne yaafo hen ene hafrana hen jeyaaɓe mum bakatuji e wattande lewru ndu ko Allah ene danda pittali fonnoɗi yaade jeygol mana kaate yaade jeygol jaa aljanna mana ɗeɗo gueɗe tati foof enayi lewru ndu ɓen kam ko arɓe tan ha gaari hayso wonko mbanno Allah wi jeehimi acci on saabu lewru korko ɗum allahu akbar eyyi ɗum noon gandiren hono noon ganden ko ɗum nema e mo ganduɗa Allah addani en ɗum enen leñol Muhammad sallllahu alayhi wa sallam e en jeeya kadi e ɓuuri korka Allah subhanahu wa taala o haali e hadisul qudsi o wi wonde korka ko min Allah min jeeyi korka min jeeyan ɗum hooram ani ɗum ɗon wonko famate hen saabu Allah kam ala ko jeeya eyyi kanko jeeyi korka kanko jeeyi hajju kanko jeeyi nafilaji kanko jeeyi foof kanko jeeyi julɗele ɗe kanko jeeyi julɗele ɗe kono o hertini korka noon e hoore makko kanko subhanahu wa taala o wi assawmu li wa ana ajzi bihi kadi eyyi korko ko min jeeyi korko kadi baraji mum ko min yoɓata eyyi min yoɓata min Allah o wi ɗum noon sallallahu alaihi wasallam wi ɗum noon gandire hono noon so tawi yeehi ha ñalawma goto e moɗon ene hoori yo rento haalde ko fotani haalde eyyi yo rento ñoode yo rento pankare yo rento dugdede ɗum ɗo fof yo rento ɗum sabu joni hunde Allah waɗi garanti wonde ɗum ɗo ko min yoɓata ɗum onon ne on gonata e dewal Allah ngal ɗon duttoɗon kadi oɗon kaala walla oɗon mbaɗa ko fewani mana e fama muya kanko waɗi garanti kanko yoɓata kanko joɓowo o noon baɗɗo garanti o mbo yoɓata o e mbo waɗani garanti o ko ƴewɗo hen moƴƴere kebbikino hen dañde moƴƴere kadi nde derɗuɗo e dañde hen moƴƴere on o wanni ɗum garanti poɗɗo dani ɗum noon ne hani kede baɗanaɗo garanti o o anda baɗanɗomo garanti o e ko jeeyi sababu o waɗana garanti o nde ko baɗɗo garanti ko Allah o waɗana garanti ko an neɗɗo o waɗiranma garanti o ko moƴƴere wonde e nder lewru ndu kono dekete ɗum waɗi so tawi a jaaɓi garanti o a jaaɓi ko waɗanma garanti ko e gan sanga dendagal kala ko rentinma a rentoto e gan sanga mbaɗa jamiroje makko sanga daña moƴƴere de moƴƴere fotani hen de daña ɗum ina woodi o wi noon ɗum noon dentoɗe o wi so tawi goto mum hoori so woodi biɗo no dugde e mum walla ina haalda e mum haala ko moƴƴani yo wi ɗum inni sa'imun min koyi komi korɗo mi ala temps yaade mbeɗa yennodire walla mbeɗa haalde haalullaji pewani o wi wonde korka ɓural mum yeehi ha yettima e hay uurugol ene nde huno ko korɗo uurugol ngol no waylorto ni uurugol ngol ina uuri ɗo Allah ɗo ha ɓuuri miski manam neɗɗo waɗirta parfum miski ni eyyi wiya parfum o ina uuri e muɗum hunu ko korɗo eyyi ɓuuri uurde ɗo Allah ɗo eyyo e miski on ɗo eyyi joni noon so tawi hunde ko wayi noon eyyi tarde keddiɗe noon Allahu akbar kono noon korɗo kam won tan ko hertinana ko kam tan jeeyi ɗum ɗon kadi hertinan ɗum kadi ko Allah wallahi eskey eyyi kay o wi ko waɗi ɗum
kanko bani adama o yatruku ta'amahu wa sharabahu min ajli ko ɗum ɗacciri ɗum ko ɗum o dañiri ɗum o ɗaccirani ñamri ndi sababude goɗɗo ala o ɗaccirani ñalamɗam sababude goɗɗo o acciri ñamri ndi ko sababude Allah o ɗacciri ñamɗam ko sababude Allah o ɗacciri pankaɗe ko sababude Allah ɗum waɗi Allah wiide ko min jeeyi wadde ko min yoɓata min yoɓata o ñallata ko heyɗude eyyi o ñallata ko ɗumɗude eyyi o ñallata ko wirtade ɓe men welammaji o muɓɓo guite makko wasa darde ɗum Allahu akbar eyyi ɗum waɗi noon Allah wi wa ana ajibihi hay o mi tan yoɓata ɗum mi tottora hay goto yo yoɓ eyyi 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 ɗum noon eɗen kirjina koye men eɗen kirjina musidɓe men yo kooro hay hen mo ganduɗa hewano tinnare ko adi lewru ndu so lewru ndu ari kam yo tinno yo tinno kam hankadi o ɓorno anani dolok l'islam o tinno e lewru ndu beela Allah ne yaafombo en haale e defte meɗen mi sikki ko ndeɗo deftere ne joguiɗa duratu nas hina ɓe mbi wonde yahudiyanke goto o naati aljanna sabu lewru koorka sabu teddugal lewru koorka o yi ɓiiko ene ñaama ene marché tan ne jogui wayno mburu e chocolat tan ñaama ene ñaama e gueeci julɓe hoorɓe ene ñaama e jeeci julɓe hoorɓe tan o fii ɗum hello haqqille mari ka kangat ɓeɗo ne goni hoorɓe enene diine mumen enen eɗene diine mumen a hormata ko diine mumen ɓe diine mumen Allahu akbar eyyi ɗum e mana saabu ɗum ɗo woodi jeyaɗo Allah moƴƴo leeli nden kanko gorko o maayi yi omo aljanna yomo aljanna eyyi saabu ko fino ko ɓiyi omo yamira ɗum mana omo haɗa ɗum ñamde e nder lewru kono ndekete ko mbiɗa nane al sawbu li ana ajisi o ana ajisi kono kanko nde wonno korka o ruttini ɗum koye Allah ɗum nani Allah yoɓimo eyo haqqe teddugal ngal o teddini lewru o dañi kibaru noon joni enen hooroɓe noon kadi mbaɗi teddugal ngal mbaɗi moƴƴere nde kono enen ne holko potten wadde holko potten dañde e moƴƴereji eyyi enen ne kadi enen kam alhamdulillah sen koori moƴƴereji ɗi fof en dañata alhamdulillah eyyi moƴƴereji ɗi fof guele bakkatuji jafatiɗi ɗi ha e mana baraji cowteɗi ɗi ha e ɓallade nde Allah ha e jabanede nde duwaw eyyi saabu surtout ɗon o mbawa tengtini kanko annabi sallallah alih w sallam wonde korɗo yo heewat ko duwoto eyyi saabu kala nde duwi Allah jabbata kala nde duwi e o wimani ko korɗo foof ene jogui duwaw mo ganduɗa on alay saago Allah jabbata ɗum tan eyyi so duwimo tan Allah jabbata ha tengti noon saga nde omo taƴa eyyi saga nde omo taƴa kadi korko makko nangue nendaro muddi omono heblo taƴde korko makko ɗon kadi duwawo kadi ɓurata kadi jaabede kadi Allahu akbar la turaddu lahu da'watu alhamdulillah par ce que a joni ko kalɗa ɗo joni ko ina holla julɗo ndekete ko moƴƴere ɗo lewru korka ndu koye korka he tan o ɓeydotoɗe hen dañde so tawi o tinnima kadi caggal korka tinnade nde o joguino e nder lewru ndu nde o tinnima ɗum kadi lebbi keddiɗi ɗi moƴƴere makko ne ɓeydo ƴew guila e julɗede ko juulatno o ɓeydoto o ɓeydoto hebbikinade e juuɗu o ɓeydo hebbikinade e deƴƴere o ɓeydo hebbikinade e rentade o ɓeydo hebbikinade e janggude qur'ana o ɓeydo hebbikinade e hettade janggewɓe qur'ana walla firoɓe qur'ana o ɓeydo hebbikinade e sakkade o ɓeydo hebbikinade e laaɓal o ɓeydo hebbikinade ɗeɗo gueɗi pop tawi ko daɓɓikinninoɗo hen so lewru korka ndu ari ɗum ɓeydoto e makko yen moƴƴiri noon so ɓeydima e makko kanko hankkadi ne woni ko mbiɗa ko haɓɓade Allah wi ko kañum kañum jeeyi korka kañum kadi yoɓata ɗiɗo moƴƴireji fof noon o ɗaɓɓiraniɗe hay goto so wona yeeso Allah e moƴƴere Allah kadi o rutti ɗum kadi ko la Allah kum tattaqun beela oɗon kula Allah eywa joni noon mi namdata ɗon namdal gotal haade waktuji ɗi timmude joni wa in kuntum ala safarin walla o ko ñawɗo walla woni koye ɗanngal joni aɗa andi mbiyen ɗen fa iddatu min ayamin ukhar ƴew joni ko Allah fawi hen ko yuridu llah bikumul yusra wala yuridu bikumul usra way kay Allah yiɗani on tan koko newi joni ɗum kadi ɗon kadi ne o yiɗana on ko satti holno jawirta ɗum e so tawi joni ko ɗanniɗo kanko o yo ƴeew alhaali makko tan yo ƴeewde kattande makko tolni so tawi omo wawi ɗannade o hoora
ɗum ɓuri wallahi omo wawi ɗannade o hoora tawa hay lor goto heɓatamo ɗum hankatini wa anta suumu hayru lakum kay joni so tawi on anta suumu hayru lakum eyyi so nawdi korka ka e ɗanngal ngal ɗum kadi ɓuuri moƴƴande ɗum ɓuuri moƴƴante mo eyyi so yehi noon hawo tawi kadi o wawa o hattanani e mana ɗanngal ngal ne tampinamo omo wawi tajde joni noon o yoɓoya fa iddatu min ayamin ukhara e dalilu muɗum ko mana sahaba goto haali o wi minen sahabaɓe annabi sallllahu alayhi wa sallam amin jadanno e makko ɗanngal wooda e amen horɓe wooda e amen kadi taƴɓe ɓeɗo ko horɓe ɓeɗo korani ne ñaama eyyi kono o wi hay goto e amen ñingata goɗɗo eyyi wona horɓe ɓe ina ñinga ɓeyto ne mbiya wonde eyyi ñingore ala hakkude mana goto fof ne gardi tan ɗo ɗo eyyi ko noon no musafir o ko noon mana saabu kadi Allah haɗɗa fawani hay goto ko wawa ko hono noon ñawɗo o kadi ko noon ñawɗo o kadi wawana hoore mum on kadi yo ƴeew so tawi omo wawi tinnade hen hono mbiɗani jom anta sumu khairu lakum o tinno o hoora yo wat ɗum so tawi kadi o andi o wawa yo taj o lima ñalɗi ɗi o ñawi ɗi o ñawi ɗi so tawi korka gasoyi refi o gase makko e gan sanga o yoɓat ɗi o yoɓa kanko ɗanniɗo o ne o taƴat o ñalɗi ɗi o taƴi ɗi o limat ɗumen e gan sanga so tawi korka gasoyi e o yoɓa ko ñamlino ko ɗum noon ne wayno ko dokkanɗen e waktuji mataw ko ɗo baynortoɗen inchallah mi tottuma mbaynoɗa eyyi kay assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu eɗen calmin eɗen mbayno bandiraɓe men ɓe eɗen ñaago Allah ko kalɗen ko yo won nafoore wonante ɓe yo wonan enen kadi baraji enen fof yo Allah wallu en ha kooren lewru ndu Allah walla en mana sembina en rokka en cellal e sembe ha kooren lewru ndu ha gasa wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu eyyi Cheikh Mouhamadoul Bachir jazakallahu khayran ɗum noon en mbayno ɗo bandiraɓe kadi ha ñallal garwal so Allah haaji inchallah ɗum noon on jarama no fewi yo Allah hokku en kadi tawtorede ñalɗi goɗɗi garoji assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma